fulɓe ngummenayo ɗe gandal jiltenongal hanki ha cikkuɗen majji ceerno Amadou Ould Ba artrini men gandal ngal puissance sexuelle probléme goragu ceerno Amadou Ould Ba no safru ɗum adun oɗo handi mbo ala ɗo ɓaggi welat duñdi itta dabari e ɓandu neɗɗo ha laaɓa ceer hande cettiraɗo kayitaji faade caggal leydi sa ari ɗo makko ɗo hande tampere ma gasi cohlut ɓayri nde tawno ndiyam mehe lammata adresse ceerno Amadou Ould Ba ar ha station Keur Massar nodda 70 659 22 07 77 813 61 21 bandiraɓe kala jiɗɗo safaru notoye ceerno Amadou Ould Ba. yumma ko baraɗo ko bamma wari ɗum ala no foti ɗum ɗon wona e hakkille o mawdida hen o daña probléme ko ɗum gañannomi ko ɗum accani ceerno saka noon lamdo ko foti hebdema ko a wawi ko hen dara heɓete tan a jaɓira ɗum Allah tan jaɓira ɗum Allah tan ganda kadi a wawano wasde rewde ɗon ko heddi ko noon ko Allah jogui wona hayso balɗe tati o tampi kala tampere sababun ma ƴeewa dira gurɗa o foof o jaɓi wonde nene ma o jaɓi wonde baba ma aɗa andi daña ɓiye a nehanima e jikko ma o andama ina muusi e ɓernde onon galle goppirimi toon ko ɓuur biyam iro yaro iro yaro iro yaro ewo sa yi noddumami ɗo noon ɗe balɗi no gurduɗani haydar welanimi hen mbeɗa andi gurdam ma foof kono haydar jarani e adun rondade wonko gurdam ko musmus foof mayde ɓuur musde neɗɗo andi tan wuuri kono miiji moƴƴinani mayde a anda ko tawoyta woni tolninoɓe ɗo tolniɗa ɗo hande jeehi goppimam ɗo won jibinaɓe keɓani duuɓi ma jeehi aɗa yi joom daraja en joom martaba e kal dokki Allah ko Allah rokki innamade hande wirtima ɗo ɓenni enen gandi enen ken yahoɓe holko foti jarde aɗa wuurɗam ɗo gurdam musɗo aɗa bonno hoore ma aɗa bonno cukagu ma te anda ko mission adduma e nder aduna waykin an ko Allah fawma ko ka kolluɗo jomiraɗo a hattanani ko Allah fawma est ce que noon foti wondiruki tata min wondani haydara so wona mette aduna sagam tan koyomi maayi walla wonta tiggu nenam ina funtirami endu babam ina yeƴami des fois mette ɗe jaggat kam ha waɗami pawgal Allah liggintambo yoɓta kalka Allah fawma wonko moftanma jaɓa ɗum o fawtanma e dow jaam daña baraji calɗa hatta fawor nden fawma perta ko ponnoɗa ko dañde ƴeew mbo caɓorɗa ɓe ƴeew wuurɓi hewɓe nen ɗo nen jeeloye beddaji ɓe nen jah in mbaɗoy ko moƴƴani a ɓuraniɓe jibinande ko Allah rokkuma foof yettir ɗum jomiraɗo neɗɗo koye hakkunde tan wonata aɗa jogui mbo caɓorɗa aɗa jogui saɓiɓem ƴeew caggal ma noon ƴeew mo gandanɗa hoore ma an ɓuriɓe te a ɓuraniɓe haydara Allah rokkuma ɗum jaɓora jomiraɗo jaɓa ko fawma ko mam wadduma noon e psychologue goto taw omo wawa walludem probléme hakkude yumma e bamma an ka ɓiɗɗo yumma ne yiɗma bamma ne yiɗma ɗum wona an ko gandanɗa hoore ma aɗa foti ɗum yoɓnade ala woti yejjide kedi barke jignaɗo
ɓiɗɗo ligganto ɗum hoore mum won roon probléme aji kedi ha bonnana hoore ma e aduna sabu barke jignaɗo wona seer kañum woni lampu jangge jaam ko lernatma lawol ma barke jignaɗo wonat ko gandanɗa hoore ma so aduna fof diiri hucce ma yiɗ bonnandem hay goto wawa fewnandem so wona barke jignaɗo ma a dañi occasion on wot bonno ɗum ko yawti yawti tata ɗeɗo mette ɗe gondumi hannde mi sikkan so tawi neɗɗo ina wawi ɗum ittude ay adun waɗet sukar adun tawta hay goto welnantama adun ma an welnanat hoore ma adun ma waɗi hen sukar ha saf jara kal muuseki ɗo ari tan sa jaggi won ɓurɓem jogade ko muus ma welno adun ma a anda hande a anda jangga a anda hay ɗo ɗo gaynoɗen ɗo bel men jofno haal men wadde ɓagge jomiraɗo on jari ɓaggade gartata hakkille an fof e wonde cuklel ruttin hakkille ma e jomiraɗo mbasa ƴettude aduna ma aɗa waɗa metti aɗa bonnan hoore ma aɗa bonno anani mi yiiɗa tawrudem ni kadi somi arti mi yiiɗa yiidi aɗa wayni no mbaɗa ni promis a jaɓi ɗum tan jinmi tan gona e jaam ɓernam deeƴi somi yi aɗa suni wonno mbata welta kam anani min seeri ƴewani seedi ƴewta mbiteɗa min Hadija woni Hadija e fadde won nellal goto mo waccinoɗo konko tottuma lettre o saari e mettete merci ok Mon cher Khadija, caggal
o armo gonmi ɗo e Sénégal. Ko ɗum addanimi ƴettude laana faade Europe. Hay jomtinani. Mi ñaagima sa jangi batako andin jom mi yihi maɗa ñaagi on duwawo. Au revoir Khadija. Je t'aime. Tu resteras toujours dans mon cœur.
joom so yi mi noddima ɗo hannde komi yewtude mama Oumou o wi omo yiɗi waddude me psychologue gooto beele ma waw wallude me probléme aji ɗi gonni. Ah, c'est bien ça. Ko ɗum kay miijo moƴƴo. Min mbeɗa yaadi hen. Par ce que ay rogi min ko welma tan kalnimani. Jiidane mo gandanɗa hoorema on ko psychologue ɗum woni meccal mum ɗum jangi ɗum andi toujours wonata ko état ittude metti gonɗo e nder ɓernde neɗɗo par ce que ɗum tan andi kañum e rugi probléme ma rende e woɗi probléme aji ɗeƴani neɗɗo goto non il faut ndenda ɗum e poɗɗa ɓe ɗum rendude en jewtidema en gartir hakkille ma te min sinno sagama a rewta ko yewti wi a rutto caggal non jarani so wi a rutto caggal rek saha mayi ken musma mayi ken mettuma tawa ɗum safrude wuuru ko hande ko waɗanno waɗi ha paari hay goto wawi hen haydara bojji mbawa artirdem gonɗi mbawa artirdem miijoji kewɗi mbawa artirdem to wonto hande gueɗel gotel o sohlema won aɗa juul te kala juulɗa aɗa nelda ɗum duwaw ɗum hande ɓuuri sohludema mais pas a rutto caggal pour min de jarani quoi te gueɗel gongel ngel min mi yiɗa aɗa wurde ni walla aɗa jogoro ni gurnam ma quoi gurnam ma fof ƴetta mbatta ɗum probléme aji par ce que min e hooram wonko potimi wawde nafdema potimi ko wawde nafdema sa dañi mette mi rendu ɗum e ma sa dañi ko muusuma mi rendu ɗum e ma nen nafoore tan mbawimi jognadema tem serta e joddadema pour ya artir hakkille ma par ce que aduna o ɗoyti yimɓe fof caɗele gurat kalɗo hen e deƴƴuɗo hen fof rende foti kono so wi a ƴetta probléme aji ma aɗa waɗa ɗum e ɓerde ma walla waɗa ɗum e hakkille ma en hadma ɗoyli ma ene wawi ganjam taw jarani Adija, an ko gonduɗa gila hanki mbeɗa hattima mi heftinanima hay seeɗa ko gonduɗa ko woni caɗele ma Mada
mbaɗa jogui ɗo probléme seeɗa. Mbaɗi ko jam? Seydou ko jaaɗo e laaɗe hen. Allahu akbar. Laaɗe. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mo kanko holko jarnimo mo yaha e laaɗe? Sako omo yeeya hen fittandu makko. Min ko ɓuri ham hen ko hawde sa Seydou haalnani kam ne yaha hay joom sekit makko sa o haalnanimo omo yaha. Aɗa andi kay yahoɓe laaɗe ɓe kalanta jinnaɓe mabɓe. So ɓe kalni jinnaɓe ɓe jaɓata. Nder ene hawni ko ɓuri kam hen hawde jaami galle me ɓe puggumi ha tampumi wona mino mo maranoddamo tan mi heɓatama. Koddiɗo makko wi kam an Seydou mo puggata o ala ɗo ɗeɗo balɗe fof kono woni ko accannoma ɗo o itti enveloppe o totti kam. Ay nen no gudditmi enveloppe o ha jimi ko woni hen ko. Nde andi so ɓe jaha kamɓe ɓe mbaynata ko hay goto ko feere maɓɓe tan ɓe jarata. Kono sinno ɓe ganduno ko woni e laana ko e ko woni e nder geej ko wallahi ɓe mbaɗatano noon. Kono noon hankadi ne hoore heeɓi dande ruttade woodani ko muñal tan. Yo Allah suurmo toon Allah renamo kadi. Neɗɗo wawa wurde dow leydi taw wuran probléme aji, c'est impossible. Wawa wonde quoi. Gonga ni noon probléme wurta o ɗi muusi. Probléme wurta o ɗi muusi ha ɗon wawa haadi. Mais il faut gartira hakkille ma ganda Allah windir noon, Allah waɗir noon, hay goto wawi hen haydara. Mi wiɗa sah yiidem tout le temps aɗa wuur probléme o quoi mbiɗa yiiɗum e yeeso ma. Jiɗim jejjita gartira rugi on min ganduno o on min jiiɗi yitude quoi. Mais pas rugi mo gandanɗa hoore ma a yiɗat hay jaldude mum donka. Jiɗa hay dogdude mum fijjude mum fof joni an wawa ɗum dañjama. Wawa ɗum dañjama. Ɗum noon yejjiti probléme aji ganda min mbeɗen ɗo heti. Woniran ɗo tan pour ƴewdema aɗon gonirimi ɗo heti. Gonirimi ɗo heti kala dañƴa probléme mo renndi ɗum e ma. Mi yewti ɗum e ma ha jiiten solution. A faami minen sa sunimi tan min dañat probléme aji par ce que min jiiɗa yiide sunare ma. Min jiiɗi wiide vrai rugi o nani.
majengi kode nyari ndoko foyde mine matan ketinoɗo joɗo jewten jamma jengi Ndakaaru mango deeƴi ñalawmaaji jofti ko Seydou giɗo am heddi Allah tan goto andi to Seydou giɗo am waali giɗalam hiiri hakkille weemi pittaali o wi ernde metti yo Allah hollitam Seydou am to mbawɗa wonde e to gonirɗa yo jam Allah heewe mum so jama jengi mi yaanima hono mbaɗani lam to yaani yewe gren yo to mi ayina hado wasabi Allah grelam to mi so jama jengi mi anima hono badat mi to mi an grelam to yaden mi yewe gren yo to mi an yayina hado wasabi Allah